En puɗɗorima inde Geno, joom yurmede huftidinde o duniya, haydara nde ɗaccani. Geno joom yurmede heerinde, ɓe o jogori moƴƴande to laakara, yo yeɗene ɓen, o waɗa en malaɓe. Geno biɗo en e deftere mum teddunde, wiyande Qur'anil Karim, simore innirande ɓen naafigeɓe. Geno wi, e hey mon gonɗinɓe Geno, woto cohlire ɓesguji mon, kame jawɗele mon. Gaga jangtade Geno, kala mo gollingal gollal, on de jeeya ko yimɓe perduɓe. Nafqe ko Geno arsuqini on, ko adi mayde ne aray mon. Ngan sanga mbiyon Geno, leltinan amen ngal ɗo hen lajal, mbele min mbawa sakkade ko garsuqinɗa min, min jeeye e yimɓe moƴƴuɓe. Geno wi, accu kay ngal lajal so yonti, hay fittandu woturu nemnantake. Nde tawno Geno ko kumpitiɗo, ko ganduɗo en, nde tawno ko kanko tagi en. En juule annabi men mo jami kise woni, ɓurɗo ɓurnaɗo windere, korsuɗo labaɗo, cuɗaɗo, cuɗira kanŋe e haalis, ha ɓuri ɗon yodde. En duwanima jinnaɓe men, sabu maɓɓe woni wodede men o duniya. Toppiti en gila e cukako, ha e mango, taare njurum. En jaari anduɓe men, tuma nde lewi, peri laabi ɓamtare. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe to ngoni kala, jambal ɗon rendaɓe gurdam aduna. En duwanima sankiɓe ɓe, kame sankoraɓe ɓe, nde Geno yurmoto yaafo ɓen sankiɓe. Geno rokka en muñal ɓen sankoraɓe. Wonɓe e cuuɗi cafrirɗi ha e galleji, yahoɓe mbawana koye mumen. Moni kala yo Geno sellin. Ɓen dumbaɓe dumbira gañgañalde, yo Geno dumbitɓe, ɓe jahay haajuji maɓɓe, waɗa ɓe e laabi peewal. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, kala amde eɗen kewi haalde gandal. Nde tawno saɗa haala gandal, yo haqqille ma ruttoye kuɗol. Geno towɗo mo lesɗani wi, tagi kuɗol, wi kuɗol windu, kala kene laato e alluwal timmungal biyengal Lawhil Mahfuz. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, en mbawa dañde gandal, ga en bindata. En mbawa dañde gandal, ga en bittata. En mbawa dañde gandal, ga en gonata yurnitoɓe defte bindaɗe e kala saaha. Nde tawno haqqille layat e kala saaha, so tawi maayo heewi, so tawi caali mbali ha e keewi, ene yiɗa kolaɗe keewa, ɓenna yaha ha yetto e nokkuji, beele leɗɗe kala puɗa, keccol arta, jam dañe, jawdi kala morsa, yimɓe gonta e ndungu kecco. Haqqille kañumne e kala saaha so tawi ɗe jiiɗe ne pawo e ɗi bindi bindaɗi. Aɗa janga ɗum, aɗa ɓulna hen haqqille ma, aɗa yañña hen ɓernde ma, ma yiito hen hoore ma, ma heptin hen hoore ma, nde tawno gandal yaltata koye gandal, jibinta gandal ko gandal, jibinta witto ko witto, gona bittowo daña ko wittete, e nder ko wittete ko haqqillo yaaja keɓa gandal, e gandal ngal janguɗa ko hen duttorɗa e kala saaha. Woto wi mi wawi tan mi hippi, mi yeehi mi ƴeewoyi goɗɗum, a tawata toon gandal, a alɗata toon, a tinitake toon, a heptintake toon. Yeddi rutto e anduɓe men, winduɓe defte ha heewi, ha hande en keftaki ɓe. Sa laari hanki mawɓe men windiyankoɓe defte, mbindi defte, mbindi jime, e ɗemɗe janane ɓe luggiɗini hen. Eɗen gandi ɓe jahani yoga e leyɗele ngam jangoyde, kono kay ɓe dañi tongude yoga e kongi, yoga e sifaji. Ɓe pewni ɗum ha feewi, ɓe ngarɗini, ɓe lelni ɗum. O saaha mo gonɗen, eɗen ndewa hen, eɗen ndefto hen. Kono ene moƴƴi kay e kala saaha, jaññoɗen hen, mbaɗen hen wittoji jaaƴi. Ɓe naata e ladde, ɓe naata e leydi, ɓe naata e maaje, ɓe naata e weeyoji. Gande gandaɗe e defte geggine, leydi jange. Nde tawno eɗen ngakka ko wiyete remro, gawƴale kuɗol tan yonani, alay sago leɗɗe janta hen. Leɗɗe tan yanani, alay sago ko ruɓata e ko ɓafata e ko wambata kala yanta hen. Nde tawno en ji hande, aduna o kala ruttima e ko wiyete ligimaji. Nde tawno ko ligimaji kewi rendinede, pewne, sigge, waɗe leɗɗe, kala e men dafaɗo yara, beele daña afiya. So tawi en batti yiide ɗen geɗe kala ko bittaɗe, ɗum noon duttoɗen e leydi, jarten leydi ndi. Kala sifa ndema, jangen. Kala sifa gandal mbitten, beele tongen haqqillaji ɓesguji men, ɓe mbasa wadde e ɓerɗe maɓɓe. Mo taccani keeri, yeehi leyɗele ɓuɓɗe kala wonani. Mo mahani kala firtani. Mo loggani kala andani. Mo wornaki wutte mawɗo kala dirmi, elle mawi hofaki. Ala, haqqille daɗi ɗon, wonko ɓuri ɗon. Wonko ɓuri ɗon, wonko ɓuri woni konnguɗi, ɓuri ɗum kay ko gandal witte. Enen kala duttinen miijoji men e ko windano mofta gila e mawɓe men ɓennuɓe, yaruɓe to bangge diine, yaruɓe to bangge aada. Dañi kay ngendiyankoɓe leñol hewɓe wallifiɓe defte, muuli mbitti mbi pewni ha feewi, donki dañde sodoɓe, haalaka janngoɓe, haalaka jannginteɓe, haalaka ɗaalitoɓe. So tawi eɗen jiɗi gandal, ene gasa ma taw koye miijoji heddi, kono so tawi ene feeñanno e men joni joni e kala banggeji, peeren peeñen ha mbatten faggede, natten faggoyade. Nde tawno leñol so tawi ne ɓamto, ɓamtorto koye fannuji kala, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. So en duttima e ko wayno Yero Doro Diallo en, so en mbiɗen limtaɓe tan, ene gasa wooda mo ɗaccuɗen. Dañi defte jaaƴe bittaɗe ko wana tan tarihaji fulɓe e kala saaha. Tarih fulɓe ko tarih cañiɗo, hay goto wawa fepindade. Kala pepindiɗo bonni ɗum. Kono kay so tawi gonga o haalama tan ma ande. Yonti ko yimɓe gegga, ngiwa e leñam leñamago, ngiwa yoga e tarihaji. paata e gande leyɗele, gonen remiyankoɓe e kala fannuji. Sabu hande so tawi a yeehi leydi Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Mali, Niger, Nigeria, ha tenti e Benin kam e Togo, Ghana, ko leyɗele ɓurɗe wawde remde. O saha hande koɓe cafrorto, koɓe ñamata, koɓe ngalɗinorto kala ko remro. En gona remoɓe ko wiyete ñambi, te eɗen gandi ko hen yogay kosemeji jaltata. En gona remoɓe yogay ko wiyete jinja, eɗen gandi ko hen yogay safroji jaltata. Leɗɗe limon, leɗɗe mango, leɗɗe cacao, kono ne kadi leɗɗe biyeteɗe karité, borde karité, kala en gona remoɓe, kono leydi men ne jaaɓi, waɗi ko en bittani. En gartirani haqqillaji men, yanñude ɓerɗe men e ko gonɗen e dow mum. Eɗen kuufi defte sariya kam e deftere Qur'ana, kono kay ne jogui defte muulaɗe, ene poti eggede watta janggede. Loren leɗɗe nafooje cafrooje, enen kala jiituɗen e koye men. Ko ɗum de woni ko Geno wiyata, mbadde dando faade e moƴƴere, taw wona uddade suudu tan. Yaltinde ɗum tan ko ñamde walla yarde, walla ƴeewoyde safara. Taw ganduɗa an hoorema e gandal ngal joginoɗa, sa witti ngal ha ɓuuri yaaje, ma dañ ujunnaje ɓe mbambuɗa caggal ma, ene pawi sembe mumen kala e ma, ene jakoriɗo ma. Ma andinɓe ɓe daña gurdam moƴƴam, taw ɓe taccani keeri, ɓe bertani juuɗe, ɓe gona ɗaminiɓe. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, ma en gartu joni e dawal ɗimmal, so Geno o haaji ko fate gandal. Dawal ɗimmal ko fati e gandal, ngal winde, ngal jange, ngal witte, ngal wonta e gollal. Soko gande bindi, mboɗo wawi wiide hay goto daɗani en. Soko sifade hande, goto e men kala dañi sifa mo goɗɗo lurodiri e mum. Waɗi noon, so tawi bindi jangama bittaka, ene gasa ɗi tonga, no ɗi tongiri hande, ha donkuɗen dañde gollal, pawɗen kala e laamuji men, taw kadi laamu won ko wawi wadde ko heddi ko, ko ɓesguji. Ene muusi, ene hamni, so tawi hande biteɗo ko gando, watti wadde corti corti, ene naata e ceene gulɗe jaw, a yiyata lekki, a yiyata leggal, ni diƴƴe haalaka. Aɗa yaha ha yo gayleyɗele, aɗa nangue, aɗa yeeye, aɗa waɗe no comme jiyaɗo. Aɗa yeeye koppareje jonɗe, koreji ma ndendina ngaluji, dutto nelda, beele kadi ɗacciteɗa. Ndaw ko hanano wonde yidde ngalu, woto yejjitinen garuttade e Geno, nde tawno kala mo rutte Geno daña gandal. E Geno mbawa wittude, daña kaɗa yeynoro laabi pine ɓamtare ma. Allah wi, nelaɗo wi, ko hunde jangande sellunde. E Allah wi ko golle, nelaɗo wi golle. Allah wi ko golle, son golli Geno ne yiya golle mon. Nelaɗo ne yiya golle mon. Moƴƴuɓe ne njiya golle mon. Golle noon wona fiide tiinde leydi tan. Golle ko eggude e jottade e doole mum. Ene fadi ha ñante, ne fadi ha yarne, ne fadi ha mahane, ne fadi ha resne, ne fadi ha innane. Diine mawnata ɗon, diine dañata ɗon yidde mum. Nde tawno ma wontu julorgal, ngal ene aybina diine, aybina ɓen hoolaɓe on diine. Sikke ko ɗum woni gandal, ronka layde, ronka jibinde, keddoɗe ɗe ñiŋodira o saaha mo gonɗen. Ɓesnguuji men, sen njiɗaaɓe lorooɓe tampa, alay sago ngeggen yogay geɗe, njaññen ganndal. Eɗen njogii felo, duuɓi e kitaale, deftere Geno ko ma hoɗay koye men. Kala hannde 100 nde limɗa, mboɗo waawi wiide 45. Deftere Geno ne waali e koye mumen. Kono noon, woni heen geɗal tan ko janngude ɗum, huñaade ɗum, taw wittaani ɗum, mbele daña heen gollal, waawa rewrude heen Geno. Sabu heewi hannde ɓurɗo wiide kam anndi Geno, ko kam tigi hannde waɗata ɗe Geno, waɗata ko Geno añi. So jamfaade e fiide kuwuuji, wiide ne waawi kala ko adda e mum, taw Allah ne moni seedi waawa. Yiɗa aduna, yiɗa kala, yiɗa ƴellitaade, yiɗa yiyeede, tawa kadi alana ɗum humpito. Nde tawno humpito yaltata koye witto, ko ɗum waɗi noon kala bittuɗo jogii ko haqille aduna. Sa witti ma dañ haqille aduna, ma yaade aduna, ko kaalɗa kala ma fotte aduna, tuumeɗa ka waliyu, taw wona waliyagal, ko anndude aduna. Sabu hannde woɗeɓe waɗɗotoɓe laakon mbiyete kon espace, njaha dow mutay duule, majja milew, njaha ha njiya nange, njiya lewru, njiya koode, njiya kaaƴe pero duule, cifo, mbitta, nganda, ndutto mbiya weeyo ngo waylima, wayli ɗum ko ki cuurki, walla wayli ɗum ko ngo rendo, walla wayli ɗum ko ndi taarindi. Ngarta mbinda defte pewna, naway duɗe mawɗe biyeteɗe duɗe jaaɓi ha tirdi. Sukaaɓe tokosɓe njoɓane, njaha toon ɗaɓɓoya ɗen gande, ngarta njooɗo e yeeso masiŋaaji men biyeteɗi ordinateur. Enen nawa ko wiyete dombel ko, dombel ngel ne yaha woni suuri. Ene naatane yalta, wima hande laaɗe woto njehe, laaɗe ndiyam, kono ne kadi laaɗe degoje e beyoje kala. Ma hendu sattundu ar, ne arday toɓoli walla marmalle galas. Son njehi ne gasa wasa fewde, ko gande ɓen yaaɓe ha mute duule. Njii toon, ngartiri ɗum ga henna, ene jange ko witto, ko witto, ko witto tagi ɗum, ko witto waɗi ɗum. So tawi en njiyi waɗeɓe pewni ko wiyete sumare, sumare way kono ndanewu ni, kala gandu ndanewu ko lingu ngu subalɓe ɓurno wawde fanorade hanki e jaggude saha nde maaje kewata. Koni de woni ɓe naata ɓe njaha ha to ɓuri luggidde e maaje. Aɓe laara ko wiyete ndelam kuɓam, hande ko wiyete pétrole. So jamma jengi koode ñaari, lampaji kala kuɓɓa, majjere eggi, wemde eggi. Ɗo jaaɗa e ladde kala sa majji a weemi, ma soyno pooye pooye. Hay sa andani wuro ngo saari ha yettima, ma andu ko wuro kaari woni ɗo. En ji hande gure kala mbattama kuɓɓam, saabi ɗum ko ndelam bittoɗam e nder maaje. En ji ɓe njahata ko ɓe muta nder luggendi ɗo ɓuri luggidde e maaje. Ɓe ngitta toon ɓakke, ɓe compa toon masiŋaji maɓɓe, ɓe ciiɓo ɗen diƴƴe, wona ndelam kuɓɓam yalta. Ɗum woni hande ko aduna o kala fottini gite ne laara. Ɗam ndelam dogni werlaji, ɗam ndelam huɓɓi gure ha yeyni galleji, ɗam ndelam weyni laaɗe diwoje, ɗam ndelam dogni laaɗe ndiyam, ɗam ndelam rutti dogni laaɗe njorndi, Ɗam ndelam watti gawri condi. Ɗam ndelam watti kaaje condi. Ɗam ndelam mahi kuɓeje ha towi dow. Ɗam ndelam saabima dañjemi connexion. Mi wawa jokkodirde moni kala ɗo wone leyɗele. Taare ɗam ndelam watti aduna o kala danki ngoti. Hanki ko duuɓe kitale ceera joom suudu ma. Ngam yidde juuroyade ɓurɗo ɓurnaɗo windere. Hande ko a wayno to cuddiɗo ma, hojomaji seeɗa noddama mbiyama mi yettima. E kala saaha mbiyama mboɗo mi nokkutel, on kompodirta hay qaddu. Ko witto wona gande toɓɗe, wona jippiɗe dow asaman, ala ko bittaɗe, yimɓe no hono men inni, ko defte bindaɗe, haqqillaji layna, haqqillaji peɗɗiti peeri, ɓerɗe mbakkili, ɓe naati koye leydi, ɓe naati e maaje, ɓe naati e weeyoji. Ɗum woni ko wiya, waɗe ɓe mbiyata sur la mer, terre, ko noon ne kadi leer, ala kala ko ɓe ɗacci. Yoga heen e maɓɓe ko sukaaɓe tokosɓe, yarooɓe duuɓi 25, 30, njaha leydi Égypte, to nokku biyeteeɗo Sennayi, ene njirlo e nokku mo laamu Farawna wonno, ne mbaɗi gasɗe lugge luggiɗɗe, ene mbitta gannde, ene njiilo, ene njiirta, ene keɓa, ene daña ko wiyete archéologue en, oɗon nganndi ɓen ne ko gannde bittaaɗe. Njiya hayre wootere pawaande e machine, nde haalanma no foti duuɓi nde woni ɗo. Njiya ko wayno keeɗeele, aɗa yiya ƴiye, nganndangal ƴiyal ko gorko walla debbo, ngannda ko ɓaleejo walla ko boɗeejo, ngannda hol nde o maayi, ngannda hol ko wari mo, ngannda no foti duuɓi o maayi faade jooni, holno foti duuɓi ngalliliɗo faade jooni. Ko gannde bittaaɗe eɗen laara jamma e ñalawma e kala sahaa. Kon ɗon noddir kon ken jogiɗen. E kala sahaa yiilo banngo gooto ne ara ko wiyete téléchargement. Mbaɗa keɓa ko wiyete WhatsApp, walla Viber, walla Facebook, Imo, Tango, Badoo, site uji goɗɗi ne ngoodi, Skype. Eɗen cooda, eɗen mbaɗa heen koppareeje men, eɗen kuutoro ko gannde bittaaɗe. Kono kay ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke, so tawi oɗo sahaa hannde mo ngonɗen, enen e koye men en ngiwi, en ngeggi e bindi bindaaɗi, ma en mbattaɓal manngal haa mbaawen enen ne kadi dañde huunde nde ene nafa en. Nde tawno aduna o to njiiɗaamo ɗo, o woni koye yaade, maccungaagu ne ƴellito. Kala joom ganndal bindi tan haaɗi ɗon, ma wontu maccuɗo on bittuɗo, nde tawno bittuɗo o ko ngal woni ganndal dowrowal. Hannde heewi ɗo woɗeeɓe ndutti mbitti Qur'anil Karim, njaltini heen ko wiyete hiisa, ene kiiso, ene hiiso ɓanndu innama aade, hakkunde toni mum, hunuko mum, haa ngannduɗaa hannde yoga e maɓɓe ceekirta deedi koko wiyete njuumri. Geno janngini en, anndini en, kono en ndonki wittude haa mbaawen yiitaade heen koye men, ngiwen e jonde juunde, ngiwen e perdude temps, ngiwen e yoga manti, taw kala hitaande ko ɗon tan. Ko wasiya won yiyooɓe ngannda, ko wasiya won hettotooɓe mbaasa anndude, kono aduna judde koyngal, moni kala ma anndu ko haalete ko, holko saabine haale hannde, sahaa mum ara wiye haynino ɗum ummanaama, kono kadi sikke alaa ko ni tan mbaɗen, yiyama ɗe juuɗe bertaɗe faade e geno, yonta hankadi ni enen ne nde mbitteten haa yimɓe kala mbatta arde ne mbitta e men. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke, yo jam ñallu. Ko giɗo mon, sehil mon Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaki jam, yo jam Allah ñallanen.